kandal sa ilang tagal ina tagal ko jilido ko antan mijo ko pada alado ng jida du dum non tali ko enen tan jogi ko on tan heddi enen jangine gitte ende human bindi kono entinani to human bindi iwiyo kumam ha ilang tagal lonto wala kumam ne tagal wadi non hande hirnange afi en tusa halde wonde ne tagal hubi en tusa wide hakkilantagal timmani en cuusa wiide gandalantagal ala kono ko donndiɗen ko joom gandal rondiraaki ɗum ko donndaɗen ko joom neɗɗagal jaɓaani ɗum neɗɗagal jaɓaani wondema o joom gandal joom haqqil rondoto ko donda en ko mi wiyam e on ɗon saa si on daari ari ha no mbimi on ni tamaaji wono wiyete bawɗi aduna ɗi piya ngam neɗi sanso ngaren hitaande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeeɗi e hirnaaji afi ɗo puɗɗi en fayda naatde e leyɗele europe tawa wona dufanooɓe gude hare ɗo ngannduɗa gila entrance gila 35-49 en yaanooɓe guerre mondial wona ɓeen kaalten ko imminooɓe tan yaaɓe ɗanni janngoyi ɗemɗe goɗɗe ɓeɗi jahi ɗaɓɓoyi kopparaji ko wayi wakkare wayiwa musidɓe men naatɓe france naatɓe dulaji goɗɗi ko e nden hitaande fayda ɓurɗen teskaade ɓurɗen heɓde yaaɓe toon oɓe ɗaɓɓa koppara on seeɗa koɓe ngartiri yahi ha waylo wayloji e nder ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi wona ina juuta mbiyen tan hitaande ujunee temedde jeenayi capanɗe jeetati fayi ɗo jooyiɗen ɗo daɓɓere fuɗɗi waylaade si en ngari to senngo to wiyete daɓɓere jamanuuji nde daɓɓere yaate soko sukaaɓe ngekitoyitooɓe so ɓe kalfinaama mawɗo o yaa ekitoyɓe daɓɓere ɓe njaha ɓe liggoyoo ɓe pecca ɓe ponna kono a yiya suka dabboyɗo haa yosoo anndaa ko heɓi mamo halfinaa walla mawɗo jogoo jawdi makko laara miijoo ko oon accitoo galle baamum too ko waasa waɗde faaluye suka o waɗa tan koko accaa galle baawato goɗɗo an wayina baa amniraa e huunde alaano to galle mum too si wonaa innde e yettoode oon ɓinngel mum dabbitoya e goɗɗo so wi'ii koko fof ko ɓiɓɓe kaari ɓee mbatta ko watta ko oon naɓɗo ɗum oon saloo on sal soodana mbo gudoñ ko heddii koo haɓɓa ɗum e dufolgol mum nde ɓe ngarta so ɓe njortiima dabbo ɓe njaɓɓaama ɓeen coonnoo goro wiyata ɓe kacitoo soko kane dulaa gooto ɓe ngonndi oon mawɗo o ara ngidoraga cukayel ga haa min ngarti kaari wattunoo ɓiɓɓe munnoo e junngo am min njahii allah yettaama min ngartii e jam e alaa nawnaaɗo alaa ngaañiiɗo allah assigino minen ɗum ɗo min mbalminii mbalminii ko ɗum ɗo mo heddinoo e junngo am mawɗo o yoone taa ɓiɗɗo o e laara meeɗaaɗi moɓɓude waɗaani lural ɓittinaani hay gooto miɗo siftara hitaande ujunere e temedɗe jeeɗiɗi hitaande ujunere e temedɗe jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e nayi a 1974 nden hitaande puɗɗumi sawdumi yaami dabboya sénégal mi okkaa ko duntun kumbel ɗum woni kawjinngi bambaaɗo oon jibinii tunkan kannde en ɗo saabale kunna e julde kumba hamma oon jibini issa bambaaɗo sara sowna ñantandi maalan jabu bambo joloo miniraawo jenngi bambaaɗo ko minen mbattinnoo lappol mi dabboyi min yiino de mino soodanaawelo kono haa ngartumi mi annda njelu kemmi haa min jottii suudu baam ɗo le nganndumi ho koo min kemnoo kono ɓaawi mi wiino mi soodanii welo mi soodno welo waɗaani lural waɗaani hay huunde naɓɗo kam o jantii waɗi hay jeddi mbaɗaani ɗum wonnoo ɗaɓɓere on ɗon saraa ko wonaa ɗum law reggondirten no duumal ɗum kala ko fewja kaari e kaari na nduumanoyya ɓeen njaha nduumoya suwa ɓe ndumda ɓe mbattide ngesa walla ɓe ndumda e saare wootere ɗalaaɓe ɗin nguudi ɓe ngarti ɓen keɓaani taarika ɗo feccindiri yimɓe ɓee tan janngaani banndiraaɓe gila heɗiiɗo duuɓi noogas ɓennuɗi eɗen mbaɗa ɗaɓɓoyɓe mbele ko en peranni walla ko en ɗaɓɓoyenne sabu alaa dabboowo walla duumoyɗo hay siko duuɓi ɗiɗi miijinoo ferngo
kono non dido duubi nogas bennudi walla duubi nogas joyi bennudi ko en dabboyanni walla ko en peranni sa popular wiyo so yoga noy hebe be nabo yama to ndiyam dan yogere no roan ngando ndiyam arta itano kamni galle baamdo walla miiraage lamgel itaran do galle baamdo won tadele gonde don dum ittim do yahi kanko yahi o yi do buri galle baamun kono o siftoran ko galle ba buri welde neddo meeda yaade aduna ha yi burdo baamu kono neddo yahi aduna ha yi do buri baamun walla burdo baamu kono yani buran do dum baamu taminimi ko e yonta hande jimi neddo sugo do urani dum mu'en e urando dum baamu sabu si watti hande si ondadi jamanuji jawrudi wana tindol onana no wi'e kaari ko munna ko chondi lekki una kaari okka nyami mayi o munna kadi o ko foftina kinko poftinirki wiide mo barda o alorani hodum woni hande e der hirnaangi afiri ha tenti do henne fuladu munnerki urki bondeni ko jawdi dabbo yaani to leydi hondi budi wonde munnerki bonki warani wartani fitalu manu kono lorongo ittota ko ha yawmul qiyamati ton kala Allah andi ho adda dani dum woni kal jawkal kal ndobde ina itte e leydele janana enen padi kal owlini fuladu rowre de wawta yortude de fawi fuladu dongangal jippinta ko ha bo waltama de fawi fuladu sikke bo lapta so wona Allah ndar toyde de fawi fuladu wutte bo ganduda seko ta ko hayso mbon suma ko e banduma do o fota latinede kono hobe ndartintono dum be mbaani wa mbaamini be burno be yurnitaade ko wiite gande nafoje e yontanende so tawi gandal waawani ma ittande tadele maade beydi tadele bade sada yoyo Allah dandu en gal gandal so gandal fofinani ma ko turam mani ya Allah dandu en de gande en der fuladu kono heewi en der fuladu gande torol seede turir seede mbaasen yidato waddi ko sengata leñol ko ina dari di ngabi nyale fo na tayi dañi ja nyale nyaami en bangiraabe tid yaadu en to leyde le ro bonani kono dido jibduuji di gonden hakkune men e yaabe be mbele ko enen dalaabe be mbadi walla ko yaabe be mbadi ala gele didi nangoti hen kono burmi daminaade ko dalaabe buri waddi heewi bandiraaɓe hannde teddungal iwi hannde ko itti teddungal ko wiyete esiraagal ko fof ko ɗanngal ɗaɓɓoygol jawdi ɗum itti hannde ko ɓurno fof teddude e aduna ko wayi wa esiraagal teddungal neɗɗo fof si law si a jibinii ɓiɗɗo gorko wiye a jibinii kaŋŋe so a jibinii ɓiɗɗo debbo wiye a jibinii teddungal hannde so a jibinii ɓiɗɗo debbo a jibinii hoyre nde huuɓata haa ila yawmiddiini so a jibinii ɓiɗɗo gorko a jibinii fuuyu jilluɗo e jamdi ɓaleeri sa a loori ɗappel rawna ɗappel ɓawla wawta rawnu haa ila yawmu diini ko noon hannde gonirɗen e ndeer aduna hee surtout e ndeer hirnaange afrique bandiraaɓe hoko naɓi neɗɗo espagne ko heɓi pii ko yahina walla ko angal naɓi en mbiyen ko angal naɓi en kay ko en ɗaɓɓoy awiya on noon ɗalɗo en ɗaɓɓoyta wona ko o woni fi aguuji meɗen ɗi on woni almaame men no on woni ceerno men no on woni waliw men no on woni piiw men no te o ɗi anndino ɗaldi en enen nganndino mbo yaari holko woni caɗeele hakkunde men e makko debbo ɗali hanko luural naggel ɗalno hanko luural weloyel ɗali hanko luural motoyel ɗali hanko luural ko ɗum addi mbimi on ko ngel kaalisael ɓuri bonde hannde munnerki kiya guntenooki wiƴe kaari ñaamni bamɓe ko ñaamna maayi min komi foftino ngaren to ɗen esiraaji haa han en kori hocidde wondema ho hoo debbo ko senngo l'islam ɗaɓɓiratno en ko sunna nelaaɗo kono hannde ko sunnata en ko ɗaɓɓirteniiro debbo ko sunnata en nelaaɗo taa wonaaɓo projet walla nelaaɗo sire o walla nelaaɗo jawɓe o e ngaldaa e haygooro oɗaa mbo allah o ɓooyi ko dettinoo e ko mbattenni ko ko enen tan mbattotoo nii mbo alaa toon sabu bandiraaɓe janngi haa wumoyi ɗi woodi ɗum ko golle allah kono mi meeɗaa jibinaaɗo mbo alaa gite o jibinaaɗo mbo alaa gite o jooɗii ɗi winnda ɗi janngina waawan noon janngude kono waawtaa winndude ɗi janngina ɗum ko golle allah eɗen ndaɓi ɗum
kono non faami neɗɗo tawa janngani bindol janngani janngira haqqille mum e gine mum e laara ko watteni ko hay goto ɓuranima andude ɗum fawakiro bindi waddundu gondu en ndu fawakiro bindi hande bandiraɓe si o daari hande no gokki senni ɓiɓɓe meɗen hakkunde men ɓe ɗanniɓe ɓen saabi Allah e nelaɗo ɗi famɗi toon ko ɗaminare koye koppara woni wontanama yawre e loro te nder galleji fula ɗum temedere galle hande e nder fula ɗum hakkunde men e ɗanniɓe ɓe esiraji ɓe rewɓe ɗalaɓe ɗalɓe rewɓe ko ɗe tan caɗele goni hen kono noon ala ko waɗi caɗele ɗe wona ɗalaɓe mi artanni seeɗa e nder enen ɗalaɓe ɓe ko addata hakkunde meɗen ha neɗɗo téléphone ga yaafima debbo mum noon on ko reeduga walla koɗi on e hawrde ala to espagne ko ɗo woni e nder fula ɗum ko enen mbaɗi ha ɓe mbaɗi noon mi hokka on yeru mi hayti mi innani inde ɗe woɓɓe mboɗɗaki ɗa ɗum kala joomi hittini yan komi jaadoya ha toon e woodi kalifa goto ɓiɗɗo makko oko france woni o arti o ɗaɓɓi debbo debbo ona janggi français seeɗa o acci ɗo debbo o omo arta omo jibindini e debbo o wonoy noon saaha goto o heddi toon no ɓooyi debbo o jibini ɓawmo o tini ɗum o noddata téléphone o wiita ha on jibini ɓay reedu ndu kam no famɗi fof ndu heɓa lebbi jeenati ɗin ɗo foof relation walla hono yita jaarodiral teddugal ala kono makko e debbo debbo ɗe yerni wonoy noon ha mbo win mbo noddi téléphone wonde ma joni kay mbo yaafima debbo debbo onon haala ni nene gorko makko o wondema genda makko o noddi mo téléphone tan ala komo wi ɗum wona yo mobkeji ma ɗi jaaha nene o wiyo no debbo o wat feere mbo lebda e ɓiɗɗo makko on waɗi feere noon o noddoye ɗum ko mbo hokki im téléphone o mboyi ɗum mbiɗa debbo ma o yaaha mboyo a owa min jahande kalesima o to france fittanta kam ƴoganta kam lootanta kam defanta kam kombo heewiyo paama noon so debbo ma o fokkiti janngo bamma marti kala ɗo debbo ma o maroya ɗon jaha minimi jooɗo saabu kaale ma o nafara kam ko o nafaranmi ba o heɓɓiroyi téléphone ɗo noddimbo téléphone ɓe kaldi wi ɗum si debbo ma o yaafimama min ɗon kala mi marti saabu nene ma yahanni yahi ɓoyan noon mi abbo toon to ɓe goni yo mi gonoya toon gartana cuuɗi ma ɗi ɗin ɗo kuɓeje maɗe bandiraɓe ɗon haala ka humno ka ɗimitaki o gandi o suka debbo nene genda mum ɗo noddat ha ɓiɗɗo mum ɗo wiya ɗum hori debbo o yaati ko enen ɗaltatani kala gueɗel ɗinin toon ɗala debbo ma o ɗo jaaha minirawo ma walla musiɗɗo ma mo woni o haɓɓito koto suudu mum to mbo walta si on jaɓanani ɗuma mbo noddama téléphone mbo wiitamayo min kori jaɓuramata yaari ga han yaara ga ta ko fenade harmude hay julaɓo yahani koko minirawo ma o walla musiɗɗo ma o ko wi oko ko ɗum mbo sali onon ɗo ganda ɗum noddon téléphone mbiyon nombo wuɗɗu galle ƴattoɗon ɗum walla kuroɗon ɗum ala walla reedu mbo jibin ɗum jafotta ammi walla si aduniya tawa koɗo nder galle mon ɗo kala mbo jibini wona dula goɗɗo ɗum foɗi waɗa ɗo komin jiiɗi ha laaɓi paamiron noon onon ɗanniɓe ɓe paamon ko minen puntata on ni minen jakkata on ni inɗe minen ɓe ɗalton ɗo onon nelda jemma ñalowma minen pijira moto omon minen daara télé moɗon ɓamin cali ligge minen mbaɓɓo moto mon komi ɓamin cali ligge neldon guluje tati onon ɗalnoɗo moto mi ɓaŋa wulure nde fi mi waɗam essence mi wasa okkude nene e baami waɓɓimam ɗo mi gurnam ɗo ni e kilométre jeego mi jooɗo yo toon mi ñalla toon nayi ɗi cakiyam mi anda guesaro mi anda ɗum minen mbatta on ɗon en gaccito ɗum ɗum hakkille da toon keɓon no ɗaɓɓiron keɓon no gartiron neɗɗo warano ɗaɓɓo ha ronka ɗo arti saabu kala ɗo jawdi ma ndi naati waɗi lurde an kam koɗo gartata ɗo nuccarani temiɗa andi ne wawi wade haysi on gartata onon miiji artude haysi on gartata onon miiji artude kono gaccite kadi hakkille wondema o ɗiɗo ɗeɗo gueɗe minen ɗon mbaɗa ɗum soɗon ɓenni an ko an tan yahi ano ɗali miñiraɓe ma ɗiɗo walla ano ɗali kotoji ma ɗiɗi jaaɗa minen fi min mbaali min faadi ko neldatako awa on ti ko neldatako wonta ko lurdal si a noddi kam téléphone nen kaldi yanna gokkuɗa kam capan joyi mbiɗanami okoto oumaru ɓuuɗi nogaya on wiyamayo wona ɗum kañ an oya ko nelduno ko naggam wona ɗum awa hi koña ɓuuɗon ko neldu a lurdindini minen tiɓɓe ɗalɗaɓe jonguɗa jungga on sa min dogata seere ɓero min kaari noddani kam waɗa on kangaka toon mere
on koratiro mere ko minen gerta oni minen nyo'inanam kaari amen min bo waɗani kam ni waɗani ko demba monodara walla ko paare monodara mbimi ndartu pas tawaya Burayma to wonto ligoɗa so tawi fannuma noon mettude si Burayma neldama demba neldanima ndartu pas ndewa ɗombo rewi ɗo jaha ɗaɓɓoya bandiraɓe mi sifanino on debbo ona wadduno e gorko mum on deni espagne nde ɓay gorko o woni toon duuɓi jeeɗiɗi woppi ɗum ɗo galle ɗo on ne toppiri innamo toppiri bawmon wona e jibini e ɓawmon arti ɗaɓɓi debbo suka debbo goɗɗo naɓi ɗum wonti sunnu ɓeyɗa pi sunnaki debbo ɓay on allah sohimbo haqqil allah okkimbo arti raɓɓidde haala on wallinoyi ko watta ko biɓɓinguel ngel mo kettunongel on naɓingel ɗalayigel to galle bawmon to naati e wa'ako wiyamayi e lawol o ko haroyi on ko naggam ala ko haalaka ceede ɗi bicce haaloɓe gonga ɗi kaala rimoɓe ɗi ndima o ko mayi e ladde yiitaka o ko naggam woɓɓe mbiya ala o jiyat naggam ha on ko natoyro espagne ko lembo noddi gorko makko o e nimo wombo anduno o yimbo e yimbo komin kaadi o yimbo waram an ko espagne gonɗa mbo ho garta ko a rondino lawol ngol na walla a taggunongol a yano afrique ɗalɗa kam toon duuɓi jeeɗiɗi koɗɗa toon ɗaɓɓuɗa goɗɗo gadduɗa min kala mi wonaga duuɓi jeeɗiɗi mi hotami ɗaɓɓa gorko mi adda mbo mi mbaɗen noon so tawi ɓe neldoɓe en ko lurdindina en niya lurdindina a neldiɗe joni en gonti gayi nayi paggeteɗe walla gayi baali tuma sani jowere an taha enen guttodira to waruto eɗen ñama mais darten na mbaɗen dewle men natti wonde sunnane laaɓe ɗe gona ɗe kaɓɓaka maison catholique ɓe gonani e lawol diine gokkira ɓiɗɗo ma o photo ɓolo ɓolo o kaari wi o nelde photo ɓiɗɗo ma o so yiɗi ɗum hammi ɗaɓɓa ɗum ni photo ɓolo ɓolo mais esirawo photo mettu ƴettade esirawo photo ɓolo mettu ƴettade metan ƴettade par ce que photo jiiɗa a yiyani jinnaɗe on debbo keɓɗa ɗum naɓaɗo ɗum karan onoon yaaɓe ɓe onoon yaaɓe ɓe ndente neldede photo photo parante eji tati kono ko falas goto wuɗɗinta ɗum wona ndin mbaadi ɗaɓɓoron ɗaɓɓe jikke e jikku gonaɗo e nder leydi ye o keɓon rewɓe wota on dar tan wiya yo neldan photo ɓiɗɗo kaari a ɗalnomo ko duuɓi sappo an a woni toon duuɓi nayyi walla duuɓi jowo woodi mbaadi na sansori anno a nelde photo a anda ho mbaadi sansima ho mbaadi naɓori hakkil sansima a anda no heɓori ɗaɓɓe he cuuɗi na mawɓe men ɓe mbaɗannoni daron e suudu ɗaɓɓon e suudu ɗaɓɓiron teskuye tawa onon keeda yeeso ɗaɓɓani ɗon ta wona onon keedi yeeso oɗon ɗaɓɓa hande kalan jooma jawdi ko wiyo ko ɗum mbiɗen woni goonga mais jogade jawdi e haalde goonga ɗum meeɗa jiidude jogade jawdi e jogade gandal kadi wona gotum jogade gandal wasa jogade jawdi kala ɗum valal wiide ho ko kaari ko andi ko wona goonga on tan si allah arti goye mama an andi no keɓirɗa suwa ko a wujjat toon suwa ko koñjam jeyta suwa ligge ɗe liggira yo si an artiɗo ana hebbini jawdi ha kala mo nodduɗa notto tuma wino a janggane kamilo an ta ceerno aali hirda waala to jimbam maɗo tuma wettan wiyama min nani noddore nde ta e solma juuɗe anda hono keɓirtani toon jawdi te kamɓe ina janggi ha ɓe janggi ko lagdar wi akudu an walinnasi bi safaati aw bi dini oɓe janggi ɗum kono toɓa kani so tawno bom koɗo nder suuduma ɗo gaddanteɗa jawdi kefere o addanima jawdi hay kala addanimaɗo nder suuduma ɗo okkima ñam kono hande on san ko ɓen kaɓɓata en ɓoggi ɗowa en kala ɗo jiɗɗen ko ɗon gonten ñallina en yaade e beddaji kaari amen noddiɗo téléphone wino mi yaha mi larana abgana noddi woodi ko jaaɗo wiitama mbiyamo yo a ɗallo ɗum ɗo e ɗum ɗo mino ɗum waɗa waɗa ɗum ɗo ɗiɗɗo woɗɗaki ɗo goɗɗo ɗini ɗo ɗo pakaw ɗo hay simi haalani inne nde miñiraw mum ɗo ko kañ wona ley rewide ko jawdi mum ndi ɓe miñiraɓe mum ɓe jaari ɗiɓɓe mum ɓe jaari joli e avion jayi wona less yo immanta ko téléphone guluje sappo yahandero kolda adda amen gam ono mbo yo moftuɗi to gartuwa gaɗa ɗo cooda ko jeeyanano a ko nayiɗi jeeyanano a jarde cooda darna mi wona mi nelteɗoma ɗalɗaga yaha maaroro kolda walla yaha maaroro jalamarare a arta gadda maaro ko yo nelal ma ngal woppinta am ligge ɗe ɗalno ambo liggoɗe mbo waɗi ha jaaɗaɗe mbo woppinta ɗumen mbo artana ɗumga te a ɓooyi woni lebbi ɗiɗi a noddani debbo ma o mbo ɓanga debbo ma o mo naftam to galle bamu to mbo noddama telefo mbo yama debbo ma o ɗin to mawɓe to fiwo ɗum wona min gaddano am ko hoorema si a noddanima mi nafta am si ko noon mbano en no han
entam pintama be ngaccen be be liggo be dabba liggo den ko be dalno enen liggo ko be tawre en be keban kono si be kesi ya njaado si e dali taro taro be kawra hani ngel neldel taro be kawra hani ko kari wo fewti min kari ko hujjam e bo huujma ka patta bo yara ko bo wona bawo bawde bo yara bo wayni ko bo huujima di ni nya hono njaata cerno bi'a min kari ko min kuunyindira tawna ko bo huujde bo yahi ko bo huunyindirma on sa enen nata enen gasa enen gubba enen nyojjina be nyojji to be gonto kebannodo jewi hande dum on sa wiye he orom ko kiris won kiris do kala tawa hen tewhinen lawol gotol ɗalenɓe ɓe ɗaɓɓa ɓe keeɓi han ɓe gartira gartirani tankin numen ɓe mbaw ha en wurde ko allah tan jogui wurde tagaɗo kono fof wonti liɗɗi en tenkata ko goto fo haɓɓirima heeɓa ko wadde noon mbimi on ñabbuji mbiyeteɗi ɓettani hen ɗi ñabbuji ɓuuri hewde ko ko enen mbaɗani koye saabu sunu mana jogade ɓernde himmande ko a hetta ñaw wonta ɗum addi tension ji kewɗi mbaɗi e joni wiyeyo kaari wotano haalane ko boni e wondi e taxi o allah mbaɗɗo boni o kañ le holla enne kollaɗo yiƴi o kañ e wondi e tension joni noon wiye wotano haalankaari nduɗo waddu e wondi e tension ma e kaari kan haɗi joni noon ɓaŋen feere kala gonduɗo e tension mbaɗe feere jakken noppi ɗi ta nanta ko yiyatta ɗum ko sunu ɓimmel añandembo allah okki jamma e ñalowma on kañ allah okki ɗum an kambo jiiɗa yogirima de e karli ɗernema de wuuli ano añani ko o ɗum kala ko ñaw ɗum si nanguima sellata ɗum ko sida wontata saabu si on daari ko filleteni mawɓe men ɓena mbaɗatno mbo ala o hawritanane walle suwa to guesa suwa ko e mbaɗa cuuɗi suwa ko e gueɗe goɗɗe tawa ala doole jomaɓe doole ɓe kawsa mballita ɗum saabi allah ene laaɓe hande tako nagge ma yolli e woydu nelana sukaɓe gaare mballe kam cuurugol ubbundu hay goto arta saabu siɓe cuuri guea ko an tangue nafara hay goto ala mbaɗirowo saabi allah yoɓama so neɗɗo waɗiri saabi allah wi kala ko mbaɗirɗa saabu mum o ala hen haaji ko jiiɗon enen ɗo jaaha min koto ceerno kaari jahanoon to muttar sabali wani ko sada toori ko sada mooni ko kaydi daneri ko sondoli fof ɗum ko gurdam waɗana wona ñane janggo saabu allah huɓɓata sondoli windani ñamani toori yarta mooni ɗum wona saabu allah ɗum ko saabu koye men mbaɗa ɗum kono mburiren tan mbaɗirten wona allah mbaɗan e mi hokka on yeru seeɗa moccuɓe tan guitti jeddi ho wonde kalan ko mbaɗirɗa saabi allah e nelaɗo sa ɓitti a torsimama mo tottanma saabu ala komo waɗi ɗum woni no saa maccuɓe allah ka en taro lumbidi e maayo ko e laana si e mbi'i laana dirata ko leggal lesal ngal mbiten laana walla mbi'en ɗum waaru ɓe lumbi jahi ha e hakkunde tan waaru o dari woni gawƴi han yaata ruttortani ɓaaw yaratani yeeso darima ɓe gaani woni ha ɓooyi goto o wi kanjde nanno e wi'e si e woodi ko mbaɗirɗa saabi allah e nelaɗo a ñane ɓittuɗa allah wi si a lamdima ɗum an tottanma e mbi mi demino waɗi oya kala wiyo kamɓe fe goto yo yo e woodi ko waɗi boy awa jomnito ɗen allah e oɗon gandi nelaɗo Muhammadou alayhi salam wiinoyo mo meeɗi wiide maccuɗo goto sa yiiɗi wonde taɓɓoto alijanna a teddinat konngol jinnaɗo a ɗoftoro jinnaɓe maɓe o ɗo wiyo yo subahanallahu an allah aɗa andi a okki kam wurdude e jinnaɓe am duuɓi kewɗi ɓe korsima joni kono gonmi ko nagge wote ɓirtege ngermi mbuuri ñalande wotere jaami ɓiroymi gartumi tawmi ɓe gimmaki e lelde mabɓe ɓe pinani ɓiɓɓe am ɓeɗi ƴeenga kam baba min ñamat jaami jowoymi patmi ha jinnaɓe am ɓe gimmi yogammi ɓe ndiyam ha pari ɓe kebli ha pari gaddami imen ñamde ɓe ñaami ha ɓe kaari ko heddi ko gokkoymi ɓiɓɓe am ɓe jomiraw si tawi ko noon mbinoɗa yoɓam tan laanaka fokkiri
lanaka yayya e hakunde kadari o dayi o jomira subhanahu wa ta'ala a okki kam na ikewdi maccido ma goro ari min kaldi gaynaka bo ayna mi lebbi jiddi mi okkam nyali duubi nayye o ayni lebbi jeego min baddi ngal baddal ittimbo do mo yahi mo woni non mbo artani duubi sappo pawdi ɓammino ñallege mbamminge sera wuro bange nde mbo artoy min calmodirmo wi somi hettini ɗum mbimbo eyyi mi heptinima o wi komin aynannoma ndeya hu ndeya hitande mi arani ñale am ndi o wimbo bisimilla ɓe jahi ha weeti o wimbo andin ɓe jahi o wimbo ɗiɗo nai dariɗi ɗo ɗi piw ko nai mago ni mi okkima soggu naɓa saabu gila jaaɗa ñale ma nge ko jiidi ko nge jibinno ngeeɗo nge kala jibini ngeeɗa ngeya jibini ngeya ngeya muynina ngeeɗa soggu ko andi o yi jomirawo subahanahu wa taala si ko ankulnomi mi wawanno mbo okkude ñale duuɓi nayi hen nden yoɓam lanaka fokkiri ki yahi ka yahi ha ka fewoy teeraade tuggaade ka dari heddi goto on wi jomirawo am mawnindini kam e denɗirawo am debbo jinmi mbo dewgal gabbimi mbo a jaɓani an subahanahu wa taala a hoddirani gabbimi mbo gueɗe ɗe piw aduna yankagal a jaɓani gokkuɗa mbo goɗɗo kaɗɗa ɓe jawdi gokkuɗa kam jawdi komi wuuri ñalande wotere ɓe keega ɓe tampi debbo ari ha e nder suudu am o winomi okkumbo ko o ñaami o wi ɗum ko calinoɗa ko mbatten tan si wona ɗum mi okkarama nde tan tawi noon e Ibrahima kombi wi o ñalaɗo wonta dimo o ɓoligude mum nde o waali e mballi denɗam makko o laari mbo ha ɓoori tan guite makko gaari gonɗi o wi ɗum immo o immi o wi ɗum mi jaɓiri Allah kannoɗo kam hakkunde men nde mi anda ko hadde men nde o okkirimi komi ñaami haaɗima walla anda wota mi yakku ko hakkude am e Allah o immo noon ko enen musidi ƴettuɗo kala ko jiɗɗa ñaamo e ñande kala ñaleɗa aran ko ñaamami nangguiri Allah kannoɗo hakkunde men noon lanaka tuggoyito jondirtoɓe daɗi bandiraɓe ɗe baɗe mbayiri han kala mbo jiiɗa ɗi waɗanago ko ɗaɓɓani inde yo ɗinin ɗaɓɓa fili tanede mbaɗirgol saabi Allah heewani ne ɗeɗo baɗe mbaɗeteɗe na foti hewde ni mi okki demba gaari mi okki ɗo jobbo waɗi ga aa ko ka ɗeɗo piiw ko e aduna kala ballal gokkira ngal yalti e radio yalti e télé holliraɗi foteɗi nanggam ngal Allah e nelaɗo ngala toon mi wiyani Ella ala toon de kono Allah ala to bandiraɓe ñande juuɗe cakkere eɗen totto Allah ko mbaɗɗen ko ɓen cakkiyan mbiyde a heɓano inde a yiyaɗa huɗɗano télé mi huɗɗuno Allah wima ɗum ɗaɓɓunoɗa an indema haalano ka radio ko a moƴƴo ko aɗa rokkiri nanggam e nanggam haalan toon ɗaɓɓunoɗa wadde noon si en jumani enen keɗiti koɓe kaltani ko kamɓe anduɓe ɓe so tawi koko muɓɓete e junggo saɗa rokka maccuɗo Allah namani yo wota nanongo andu ko ñamogo muɓɓi holko noon waɗi juulɗo saabi Allah mbi ko a juulat pewta funnague mbiya Allahu akubar jooɗoya dental ana okkirno dental ngal gaari walla ana okkirno toon goro walla ana okkirno toon maaro kayitol yaltini Allah fo wi wanno goro Mamadou Bilel wanno sakumaro Bokary Mari adduno diwlin an si tawi aliwtenen innaka ɗi wanno o da e sunu min ñagaro mi watta min mi innano kan nder an innaɓe nani ɓe ganda innuɓe nani ɓe kadi jumi saabu wona noon fori waɗi neɗɗo kam so waɗi mantere kono wonno wiira mbasen jumde wonno wiita kono kam ɗo o tawaka eɗo jiɗɗen ena ko nafata en hayso waɗama ko jiɗɗa kono nafata wonko nefata nafat yo neɗɗo laar ko nefata nafa ko waɗa ɗum wasa ɓande ko nefani nafata a nefani kono nafata woppo e bangeji ɗi foof hande si en daari e hono wiyete jalimen sana seydi yo si en kaɓɓodirani en fokkiriyam ɓe tawɗen kaɓɓodiri ɓe kaɓɓa e mbatta en ɗo ɓe kaɓɓiɗo ndenno holno kaɓɓodirten guel jawguel ina naata e hakkude men e guel jogui ñawɗum sellata e hakkude men holno kawrirten duula goto jaɓata ɗum hono jiiroton ɗum yero mi okki on daron so mangoji ɗe ɓendi sam saba lingaɓe so cukalol mumen ko ñalli e ley mangoy ka e jowwon jeegoy tan mangore ɓennude tan yana ndaare no ɓe dogiranta mangore nde
no be fodolirta ɓe doga ɓe cakoɓe goppa ley mangoy noon jawkal kal waɗi en so jawkal tumdima e suudu o mbattani hakkillan saaka on dartoyo on e jaygol ɓulgol tawa on jiirita te wonto paɗen jiiridoyɗen toon nan en kettidirat saabu wona jawdi musindini en jawdi takani gonɗen nene goto jawdi takani gonɗen baaba goto jawdi takani o mi wanni ɗum jawdi takani o komi nene mum ɗum ko e golle Allah ko noon garduɗen ɗo noon ngo lamol ngolngol ɗo ngol fiftata kongol lamol kore kongol yaaji e guesa ongol wallina ongol jibina foof sa tawi a ŋeeƴiɗo tan heɗɗo ngol mayat nden noon ko noon leñol wa te leñol men ala ko wartani africain ɓe hande so wonangel jawguel ngel andaka to faada ngel tan andaka to jaade so tawi ko mbiyeten hande gorko fof gorko ala joni ko luwa woni gorko saabu ala jakorɗo goragu mum mi mbaɗɗo kam ni yokoro tribunal an ko tribunal kolorɗa tribunal gandano ɗum wona goranga walla ko gendarmerie noddami deke yaati wona a gorko jamanu nde goragu wiyano gendarmerie ala tribunal ala hono wiyete police ala ko goto yo e andi mbawɗo on ɓa ko wiyete yo est ce que si en kawri ene tan a suusa haaldu kaldu ha on san noon kawro en hakkude satamaloɓe sin jambambeɗo heyde on hawra minen min dogui on san andeteno kaari ko gorko kono joni fuɗɗalma min kala koɗo si allah jaɓi komi sokanma e yaati a wona gorko saabi koltol ɗa to sokato ko a gorko wona gorko min kala mbaɗɗo kam ni allah jaɓ ko tribunal yaati wona gorko hande si a yii ala gorko si wona luwa ko luwa tan woni gorko e nder hande hirnangue afri si wonano o luwa wallay tawanno enen pewdide saabu neɗɗo anda barowo om kono e andi lippowo omɓtde wallahi allah kal jawkal siko kal koltorɗe tooña bandirawo ma tooña maccuɗo allah mo gonduɗa an aɗa yakori kolcoñ ma waɗa alto yakori postel ma ala min samba am ko espagne ala demba am ko italie min simin mbaddi o nelde kam kaalis sa allah lade min mi okkat yimɓe min si allah jaɓi komi sokat kaari wallay eɗen jaaho e adulaɗo enen pi cokoyteɗen ɗo goto fo taku caabi mum moƴƴere o soptata ɗum ɗon ma labsi allah walam ɗo jaɓi ma lab maccuɗo allah goto haalino to keer e batu ɗum noon somi inni toon tan ala e saago tan mami arta e oɗo maccuɗo allah mo allah heddi ɗo mo mbiyatmi yo allah junno duuɓi moƴƴina battani ɗum woni allahji boubacar diallo ɗo enene gaɗa para kanko woni imamrati mo gaɗa para batu o ko e yesso muɗum e batu o wanno nden noon somi innimo mi wawa tan wiide hande so tawno hande ko o liggani hirnage afrique o kanko allahji boubacar diallo so allah yoɓino ɗum ɗum jawdi mo jumanno allah nden noon yaati allah jumani ko allah yoɓoyta ɗum ko ma ɗum si allahu lamɗo jaaɓi ma ɗum wonoe joggi ɓurdi moƴƴude e joggiji yo allah yoɓoy mo ndin saabu o liggani e leñol ngol si o daari hande kal jawkal kal jawkal kal jaɓɓotoɗen ni ɗo jomaɓe jawdiɓe jaɓɓoto ɓe dartenniɓe ko ɗum hoddiro allah kala mbo allah si neɗɗo heddima e hoddiro mum hande noon janguɗo keddiɗo e hoddiro mum nangui e nder olore mum ɗaɓɓi fawi e jom muɗum ɗi famɗi ɗum koɓe jangani ɓe jogino ɗum janguɗo ɗi famɗi hande nanguɗo e allah e nelaɗo abbi olore mum nde abbi tamum ɗo huli ɗon haqqe saabu haqqe a wawata am hulde ala galaɗi ala peɗaɗi wakkaki guidi wona militaire wona police wona gendarmerie haqqe ko koddijo wiite haqqe haqqe ko koddijo ma o wiite haqqe ko haqqe ma woni ko o ndenotoɗa so anna mijotono haqqe ko ma ɓornoyo gude na gendarmerie ni walla na militaire ni yara ala haqqe komo kodduɗa o daare toncidiral ngal mbattenni saabu hebde jawkal toncidiral an kala ɗon won mi wiino on jande nafani mi ɓooyi on haalde ala jande nafdega aduna nafata ko haqqil e gandal gandal noon fawaki kaari e jangguirande haybo jangani e jogui gandal de wota o jumko e moon wondema mo jangani ala gandal wonani ɗum laabani mo jangani kay ko bindol kono ala gandal mi jaɓani a won neɗɗo so tawi woni a wuuri aɗa felliti a mayat e kala lawol ngol gabbuɗa ko maison catholique gonɗa ala ko e nder l'islam gonɗa walla ko hoɗe diine gonɗa andu tan allah ma o gomɗina ɗum wondema ala mbo lesɗa taƴɗa mbaɗɗa neɗɗo ngo taƴɗa mbaɗɗa neɗɗo ngo foofi mbo leɓi ala ala mbo mbaw
sabu ala tagete nodo do goddo nodda wi e wodi ko heddino afaabo dum nyane lobda wawa dum itude ala yo netto hebde e findo inde ala ko netto jaha bonnoya do bawda bonde fof jaha banga gude kendeje tuuroda jaha banga hotel jaha cerno ale min ko min wiite kaari godami ko nangam min arno dabbudwa ko dum wadi si on ciftori e hitande ujunere e temedde jeetati e didi a 1802 wodi tarika bindal ngittado e reño bannongo to berli a 1703 ngon reño non si alari a 1802 fudda jangede yaade din kairaji e wodi ndo tubabe furnobe heedumaninde be sobe kebirima dum be naba dum be ciudo ya dum wata a yiidudum bandiraɓe wonko lugindini won toon kono hande en gala hen haaju yurnitade ɗum haalana ɗum ɓiɓɓe ɓaleɓe mbiyoɓe mbimi kono en jangga tan gila ABCD ha baccalauréat ko en turteɓe ko en tortoɓe ala ko mbaɗanɗen koye men oto en mbaɗani welo en mbaɗani moto en mbaɗani hay neselal ɓuuri famɗude e mbaɗani ko en wanneteɓe tan ha an ko wannoɓe en ɓe pewjanta en ɓe holko woni nafoore ɗo janguɗen ɗo bandiraɓe min mi hawri e tubako janguɗo docteur min kawri koto kongo barasavil woda ko belji rofende ɓay allah artigaki kam gandal kono ɗemgal ngal ina weeli deke ko weldengal ɗemgal wawde ko leftani ɗo ko wira o gandal ala ɗum wona gandal koko jiimi ko tan kalami tudema onon jii ɗum te o mbawa waɗ ɗum haalde nden noon ko ɗum kala e misal ko france wira discours ko mi waɗi ɗum heede air muuti o namno yi kam ko omo wawa kam heɓde min joɗuda min kaccida mbimo wawat o windino ɗum haali bismimi momin jooɗodi o namni kam question goto boyi kam horo keɓɗa maitrise e homo école mbimo hay kayti sukara bindani mi anda e tubakore mbo yergui jergumi dustumi ɗum namna fi ho ɗum namiɗa boyo ala gandal ngal kalɗa ɗo ngal ko mbimo ko noon boya mbimo awa minen koɓe janggani ɓe ɓurnuno gande jangguɓe hande ha baccalauréat mbimo mi lamdoma diplôme topographe ko duuɓi jeelu gonami to université mi heɓa ɗum walla enseigneur lidronie ɓoyo ko famɗi fof mi heɓat toon duuɓi nayi mbimɓe awa minen koɓe cuyta yimɓe hankiɓe mbakkinoɓe petelaji daddo e min ñaami ɓe meeɗa yaade to woɓɓe ko ɓen jogino gandal topographe ko ɓen jahanno mbara mbarodi to lewindo ladde to ɓe mbawtandi rondade ɓe cira ceɓel ɓe keela kakel ɓe pewrino ɓeyɗe jettoɗo cuuɗi ɗo ɓe gokka sukaɓe ha koɓe ɓe gadde mbarode ko noon ɗi laabi ɗi mamaji mon ɗi mo dewi e nder afrique ɗi wona onon coppiɗi on taw min coppiɗi koye topographe min dewi min coppiɗi ngal gandal ko minen gattananno koye amen boyli min mbaɗi fa min mbaɗi hono wiyete jala min mbaɗi dumaji min mbaɗi summa min gawa liɗɗi min ñaama min meeɗa windude mbimi ko gila min puɗɗi ABCD ha baccalauréat si min mballa kam min mbawta min gatanaka foras ujiyam min carta laabi ɗin moƴƴinaka min ndewata minen si min ñawdaka min mayat min gokkotaka komin ñaamen mi mayat hoto min keɓoy tani intérêt jande ɗemgal jandal ngal kono kanko tigui o laari o andi ko gonga wonko min kaccidi komin kaccidi kono kanko tigui mbo abbi kam suwoyanmo iwoyi toon oko ittimbo to mbo paasi abion ha mbo artani kam ɗo e nden sénégal mboyano min jaadu wonko o ɗaɓɓatani yaani ko o ɗaɓɓata wonko o yino e am onon ko on jiyaadi nden noon bandiraɓe mi wi on waɗiɓe ɓe fi e woodi mbaɗiraɓe ko waɗi ha leñol ngol le jogui waɗirteɓe ha ko waɗi heɓowal ɓangeɓe mbaɗiromɓe ko waɗi ha keɓon ko waɗi wona ɗiɗa kaccaji kawru en nan kaari ko beso kaari soodi ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo kaari wona ɗin kal mbaɗen haaloɓe gonga ɓe pawaki e okorede ɓe ndomani toraki ñablaki hay goto kaaloɓe gonga ko ganduɗa ɗum gonduɗen ko yo allah okkuɓe gandal keɓano kaaɗa okka ɗumen dole kala kalane en gonga saabu enen manki haltanede gonga ɗo beldi allah wotano e gabbo tan weldi e welka weldi e welka yakkat gurdam bani adama weldi e welka moƴƴani ñande foof saabu si o daari tergal bani adama surtout enen ɓaleɓe ngal feccago ngal okka gueɗe tati ɗe ɗe gueɗe tati ko ɓurti a moƴƴani ko manque a moƴƴani ko waɗi suukara ɗum woni ko neeki eko lammi eko haaɗi ko noon tagira ɗen kala kala ɓurtinɗo ko haaɗi a woppinte ɗum kala ɓurtinɗo ko neeki a woppinte ɗum kala ɓurtinɗo ko lammi a woppinte ɗum deke yaari hunde yo e joguiɗo happo te ɓeya ɓe janggamiɓe ko ɗum mbarno ɗum adi ɓe ngala attention ɓe jogui jaɓɓe ɓe jogui ɓohe ɓe jogui korte follere ɓe jogui guerte ɓe jogui teñje ɓe gadda liɗɗi ɓe mbara kuule ladde mbattidira ɗum defa ñaama ɓeyɗi cumbo ɓeyɗo cumbaki ɓe ƴakka goro gundamumen waɗa neɗɗo wona duuɓi sappo ta nawnaka
kono si hande e gurna meden en puntama ha ko neeki ko buri eden badera kostin e cravat berno den sako sal ye joma gandal hinde wala joma jaw si non a rutima ha yi waddu ko wasta dum ni ro der galle mun to ko jogino gandal dum wasta no si ayi ko artire to wobbe ina natine e der galle ma e an jangudo si jogino gandal dum natatano to hay gando e der hirnaange afri hande mo ndaroyna tawa ko jikko woni natane to der galle ma so biddo ma so miniraakel ma so jawkal jananal ido fi e wodi ko lanyatani seeda na boro won juma bal bal ni e tokko ya am to der suudu maro atinaani ana wuda so tawi ko cerna aliyan yaido dinnabo joodi awa takkiren ga dumani ta yejihi ko sakido lawol do ko mo ittanno ko sakido lawol fa'iro mun ko dum mo ittanno awa bandiraaji so en daartu so en denti mballinen weldi e welka e mantindirde kaalen nyaw men dum ndaren na nyawde dum gandalle kala ko etoyi ko arabobe nyawdata e odo haaju men bo gondu en. Vous suivez les programmes de Combat FM, la 92.2. 21h59 minutes.